sala ko adi fof ko weltare no fewi hande haali ɗo hulɓini wakanda wakanda addi parlement ji mi haalanima wakanda dillini gem fuuro e barke nabi sallallah alih w sallam mboɗo wawi darade mi jooɗo mi haala ɗuma wallahi rab fouta hande so heeɓi ɗo wallahi wakanda saabi barke rab fouta wayri waɗiri en ne sifre wallahi enen nden ko rappuji goɗɗi yimɓe mbaɗatno sifre mais hande alhamdulillah quoi non fatma hokkuma seeɗa annamɗo heure joni pinɗa waɗi ka bicco ɓaɗo gamin leppinma jeeya ka bandi ar gamin kotinma dese ko min biɗo kañum ho gana sa anda kam namɗo galle kan gana ayi aɗa fuɗɗa guerre ga ko wakkanda so tawi a famani rutto e son uji bamal min gadda double mi seɓurgo wiine maaya aɗa wawi wonde bandi tawa simmaki faaya aɗa wawi wonde pulla tawa ɓorna he caya mbiɗa aɗa foori heddoɗa maaya bebe ne boni mbadi comme no kuurol boyi pullo woto mettin koye mi sikkuno aɗa foori mais mi tawi ka coyi kon ɗalde wadde fi joyi aɗa yimaɗa kalisa aɗa raɓaɗa kalisa tawi ko rapport mon kali rapport mon yiiɗi mairie ɗo wona commune joni kay ma yo deeƴi soliɗo omi technique teg bit feere ma boni technique teg bit niga rewno min sey wiɓe min kasi wona folo visa bi wuuro fo haaɓi jaaɓi toti min caabi nediran saabi wonnoɓe dow caami kanelnaɓe nandirab wursoginaɓe mandillat oganaɓe ko lambira he kirikou andi addi bone kirikou addi bone mbiɗa oganaɓe gueɗel mum fof ne mbeeɓi non mais an mimi we non mais c'est oganaɓe mbiɗa gueɗel mum fof ene mbeeɓi non ko addi ɗum noon kay tagui mbiɗa gueɗel maɓe ne mbeeɓi walla an kadi a watton dohani ɓe calel ma walla a yan dohan tan mam keɓɗa non mais wonno arde sala sa yi oɗon affaire fof tan ndesanam ko guem no mbimami joni ni wona question mboɗo yihi toon mboɗo dañi guel walla mboɗo wasi hebde guel ko fijirde ko musique ay nde mbimi oga nde kam fof ɓe jaltiɓe gaari nde mbimi kanel nde kam fof ɓe jaltiɓe gaari nde mbimi wurso kam fof ɓe jaltiɓe gaari nde mbimi matam kam fof ɓe jaltiɓe gaari affaire ko guem hande sa yi hip hop fouta o darima to dari ɗo mboɗo wawi wiide ko oɗon classe saabi ɗum hande mun fof nan yaha hen tourné ji wonande anduɓe stratégie musique ɓe nan dañi hen famɓe ɓe paami nanguiri ɗum négatif en ƴettoɓe kadi ko ɗon tan ok ɗum woni haala ka hello la famille ça va comment vous allez alhamdulillah machallah c'est encore moi votre sister Sala on fon calminama inde moon yettode moon on mbiyama yo gone jaam fo yata ko onon ɓuuri c'est votre koye mbiyata ho jullu meɗen jullu nder Fouta comme d'habitude e jullu meɗen Dable Aspi émission men Dable Aspi du moins hande eɗen ɗo to dans la région de Matam plus précisément Dañcali oɗon gandi minen min jahan min lukkita artiste ji ganduɗa en jogui talent et tout machallah te oɗon gandi mo wi talent wi Fouta te Fouta oɗon gandi talent uji mawɗi gondi nder ɗum noon hande min gari ɗo Dañcali mo ganduɗa on artiste qui n'est plus à se présenter mais haalta inde mo nak ça sera une surprise joni mi hokkam mo bit goto comme d'habitude o waɗa freestyle impro te eɗen gandi kanko kam o hulani ɗumen hay seeɗa o wulɗo ene jaw voilà sans plus tarder après so paari o samini bandiraɓe aye niga DG ma en kirikou bandi boy kañum e peeje mun min gari kadi tinno deje de rapportaji fuura ƴeŋi yelle DVD ay mam jay savon joni pordima jari min panɗoma koye rap gaddanɗa min bikka fi o ko boy almadi jogui dole ko buttin yuso ma en dikko bi ardu bone ma routine rap Fouta min jogui rapportaji foñi fi kanel naɓe fondo gui wursogi janggo ye ra boy elata foñi fi gamide Sadio Mané ƴewoyɗa amoɓe mbiɗen boy ko rap sista bela addi dore acca para gara nodda Modou Fara rapport mon dañi trophée ala hay coggu paɗam dañi hoɓe ala jaram boy trophée mamo koliɗa min nanguiri ɗum ko sarak ayi bittam paɗi mama sopor fittam ummoye ligne kittam sa ala kerdi wuuro bippam gundam touba kilnex ɓuɓol Fouta boy pilwer rap tigui rigui ceydin leer boy ABC guede primaire KBC mre filmé DC mayen jinne fodat même ta simme wowɓe gari boy gumme ay Fouta amna rap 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 ay Fouta amna rap Fouta amna rap Fouta amna rap ƴeew guile ta Senghor mbawi wadde classe e ƴettoje comme no Adamou hey assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe wiyoɓe mbimi e mbimami ko adi fof ko weltare no fewi eyyi mbaɗum ɗo hande émission rap Pulaar innovation eyyi amin ɗo to Dañcali Cissé Sala e wonde mon ami mon frère Baba Galle ɓe gari ɗo pour wadde découvrir talaji gonɗi Dañcali ɗi après min kollaɓe amin ɗo quoi émission noon hande weɓata ko heewi nan nder par ce que min e Sala amin jawodiri quoi mboɗo yiyatnomo guila ko ɓooy mais pour que pama heppanno yiidemo gay pare inchallah niga DG mayen kirikou bienvenue encore dans l'émission Jullu Dable Aspi bismillah ma galle Allah galle ma
caggal ɗum noon en gaɗan e parti holi an holi gonɗo kirikou e holno indi nde ummiri no addirma ha guinda hoorema kirikou e aussi hol année mo puɗɗiɗa naɗa guemo kadi aussi kadi kalnama parcours ma. Salo ko adi fof mi weltima e ma no fewi e kadi ko weltare no fewi aɗa nde saɗa haala ko wonema tellement dañaɗe hen don no fewi quoi ma hen ko hakkille kirikou ay goto majjani ɗum ko neɗɗo kewɗo peeje kala action ne wawi waɗde sauvé hoore mum kadi waɗa sauvé bandu men quoi eyyi ma hen kirikou hande guemoɗo wayni eyyi an gara gadda part ma quoi ceerta yimɓeɓe laaɓi e banggue hakkille e banggue liggey eyyi ɗum tan addi ma hen kirikou dal ko surtout wajiɓe miijoji eko liggotomi ko kadi ekoɓe liggoto wona gotum eyyi ane minen 2017 2016 nden min gaare gueme quoi mais min jimi tan degga 2017 nden min jaltini projet ji mbaɗi des mystère ɓe projet ji goɗɗi e goɗɗi min dañi hen concert aji affaire aji ɗon eyyi ko groupe noon min gonno wiya ha dañi mamma wajiɓe mataw wona haade noon wona dugo wona kadi probléme ko des fois neɗɗo mon fof en manggu ne hefto ɗum ha natta hatande ko jogui ho quoi gaji hen goto acci musique keddiɗo noon nanɗon yima mais min gondani par ce que distance gonɗo hakkude amen o woni ko daara pour que pami mboɗom ɗo mbimi groupe o wawa mayde ni mi engage affaire o ara ha ɗo ko ha ɗum addi ɗum kadi to heeɓi ɗo. Ok machallah kirikou mo andi kirikou andi peeji muɗum andi bessaji muɗum heewi bessaji noon kirikou wona neɗɗo kañum e caggal ɗum noon hol motivation mo keɓɗa ha natɗa e raɓɓo woodi fayi moɗon jimannoɗo walla quelqu'un de proche mo tagma walla influence mo joguiɗa e artiste aji ha natɗa e ɗum ɗo e game he. adi fof salam ko weltare quoi kaldata kadi koye break man mi rewe break quoi Allah waɗi ndesanam instant goto joji family mom addi ham ɗo par ce que joji mi waɗi ɓe suivre fansa joji nambuwan gonnomi mi rawidema ni alias niga dc magi mbaɗemo big siare no fewi eyyi min dego woni kam motivé hip hop dego wonno idolam kañum keɗornomi kañum mbaɗannomi consommé dego so yaltini son hande wallahi mi waɗa raptise son hande e journée wallahi mi fatta ha ɓuftini min dego motive kam e hip hop quoi kanko ndewonnomi jiɗmi gommomi hawnani kam e rap quoi eyyi ni ardi. Ok c'est bon nder haala maɗa haalatno wiya wonino groupe goto ono après gaɗa e carrière ma solo joni an joni depuis début carrière ma solo o combien de projet mbaɗɗa. eyyi guilay gummimi e oɗon groupe eyyi guila mbatmi carrière am solo mi waɗi 2 projet kadi mi waɗa single aji ni simple mo suwat son simple quoi kadi mi waɗa hen projet jam e goɗɗi mais ko min tan ko gondumi hooram ko mi dañi 2 projet dow mi step hen goto mi wiya tabarakallah début o ko from 0 to hero from 0 to hero noon hokkiyam tourné ji kewɗi nden mi dañi hen kaseji normal quoi ɗo e Fouta eyyi mi yeehi hen tourné ji no fewi quoi. D' accord c'est bon a wiya waɗi 2 projet premier projet o wiide ko from 0 to hero deuxième o ko tabarakallah ok joni an aɗa wawi wadde min détaillé en résumé projet inde projet o ko tagui ettuɗa oɗon titre e kadi combien de titre chaque projet e kadi chaque titre kadi mona min détaillé pourquoi kadi a waɗi choisir oɗon titre kadi. eyyi aɗa andi guila mbatmi carriére am solo nde eyyi mbatmi projet goto no wiye from 0 to hero nden noon haydara mi ala nden affaire no muusi min e ménagére e wonde team o kadi from 0 to hero woni estafam quoi gaji jaggui hen juuɗe sappo min mbimi pour min dañaɗo hunde e Fouta il faut min kaaɓe min jii affaire no muusi eyyi a majjani hande moyeji Fouta ne waɗi caɗele seeɗa quoi Allah waɗi min keftina projet o min guinni ɗum from 0 to hero gummide to ala haydara haaɓa ha woni hunde eyyi ɗum addi from 0 to hero wa titre o koye koye amen min guitti ɗum engagement ligguey amen ɗum tagui min guinniri titre o from 0 to hero eyyi ko 700 wonno quoi wonno fitrinaji min e rapport aji hewɓe ene wonno nder fitrinaji he quoi eyyi deuxiéme projet o ko tabarakallah eyyi so tawi neɗɗo weltima walla yetti Allah a majjani ɗum woni haala ka ɗum tagui min guinniri projet o tabarakallah son goto zoom o men son explosi affaire o cartoni kadi ɓeydimi dañde place o jinnomi hebde ɗo e Fouta quoi hamga a faami eyyi on kadi ko 700 wonno quoi. ok kirikou caggal no projet ma oɗon biyete tabarakallah machallah on mo ganduɗa ala fof mo heeɗa himo suhaɓe mawɓe fof kiɗimo ɗumen waɗi ɗumen waɗi bose machallah mi yiiɗo kadi ɗum ma goto clip ma goto badde it machallah clip mo ganduɗa ko somi hen ko heew mbimami yo comme genre nokkus ni waɗa hen pooba climoji basale ko haaɗi tan dal nana e oɗo son te oɗo son ala fof ma memani ma sosani
e diwani he fo o momi non mais sérieusement oɗon clip o sellani min gon daharo sax min nanimo joni an jimmi ko mbanna ham hen manam résumé oɗon son oɗon clip du moins sala ko adi fof ko weltare no fewi ande haali ɗo hulɓini wakanda wakanda addi probléme aji mi haalanima wakanda dillini gem fuuro e barke nabi sallallah alih w sallam mboɗo wawi darade mi jooɗo mi haala ɗuma wallahi rap fouta hande so heeɓi ɗo wallahi wakanda saabi barke rap fouta wayri waɗiri en ne chiffre wallahi enen nden ko rappuji goɗɗi yimɓe mbaɗanno chiffre mais hande alhamdulillah quoi non fatma hokkuma seeɗa annam ɗo heure joni pinɗa waɗi ka bicco ɓaɗo gamin leppinma jeeya ka bandi ar gamin kotinma dg ko min biɗo kañum ho gana sa anda kam namɗo galle kan gana ayi aɗa fuɗɗa guerre ga ko wakkanda so tawi a famani rutto e son uji bamal min gadda double mi seɓurgo wiine maaya aɗa wawi wonde bandi tawa simmaki faaya aɗa wawi wonde pulla tawa ɓorna he caaya mbiɗa aɗa foori heddoɗa maaya bébé ne boni mbadi comme no kuurol boyi pullo woto mettin koye mi sikkuno aɗa foori mais mi tawi ka coyi kono ɗalde wadde fi joyi aɗa yimaɗa kalisa aɗa raɓaɗa kalisa tawi ko rapport mon kali rapport mon yiiɗi mairie ɗo wona commune joni kay mayo deeƴi soliɗo omi technique teg bit feere ma boni technique teg bit niga rewno min sey wiɓe min kasi wona folo visa bi wuuro fo haaɓi jaaɓi toti min caabi nediran saabi wonnoɓe dow caami kanel naɓe nandirab wursoginaɓe mandillat oganaɓe ko lambira des kirikou an yiɗa jamde mais ko addi bone holko addi bone non mais ko addi bone mi jimmi andude holko saabi wakanda a non sérieusement parce que affaire dilini leydi ndi holko addi bone non attends ko addi bone jimmi andude lennama holno affaire nde holno fuɗɗori manam holno fuɗɗori holto wakanda ummiri to wakanda non holko addi bone en fait ko addi bone aɗa andi ko gueɗel gorel no woni avant wakanda son goto ne wiye rap fouta min gari ubbude on ko fitiri min e KSP eyyi son mi haalani min kublem goto nanggumi hen e refrain mais wontini kam probléme aji mi haali hen tan won data yuji rek affaire o yettiri foti yettade ko amma jani fuurankoɓe en jawi mawnide hunde quoi eyyi wodi rapport aji mo jiɗanno min gara min mbaɗa guem min liggo a wawi wede rapport tan joɗɗa wuuro mon tan son uji rek aɗa ya ɗarta mbimi pour que ba fouta guem o dilla min goto mi ronkan dillinde affaire o ɗum tagui mbanmi hen kuble am goto e refrain affaire o explosion ɓe gari ɓe kaala gaddumi son wakanda ɓe gari kadi gaddumi son dg ko goto on soir o de on mi mbaɗi réserve eyyi wakanda wone dillinde wajiɓe te mbimi ɓe wakanda tan wayni ɓe jiiɓima sama di goɗɗum dal ça veut dire hay goto haalata e quoi hamga ok bro ande wona mere wima kirikou gari kirikou déjà on sait kirikou avec son intelligence et tout manam ndeɗo dillere e oɗo tremblement de terre ganduɗa min sax tawi kam Dakar ha ken ogo naaɓe Wourossogui naaɓe Kanel naaɓe manam a wulliniɓe a waɗiɓe sauvé non mais sérieusement mais an ɗum ɗon holto ummi hoko saabi ɗum ɗon ganduɗa kamɓe haɓe jalta mbaɗa réplique haɓe ƴettoma manque de respect hoko saabi ɗum ɗon sala affaire o vraiment a namdi ham ɗo ko keppunomi quoi so nde parmi nde mbima rap fouta min gari ubbude mi namno hen kuble goto addi caɗele kirikou an aɗa heewi peeje mbiɗen boy ko rap kono wona istilaji peede an wona bandi tawi ka bandi maggo huɓere an wona réel an ɓuuri saltide hay jeere min rapport meeɗa andudemi kam ɓoyde wadde assumé ɗum ko guila e début min rapport meeɗa andudemi kam ɓoyde wadde assumé ɗum ko guila e début guertogal nder ngunde heɗo kokorik ko rapport mon ko ɗalde funtirte ko kokorik ko ɓe jabata ko classe uji monon ngala mission a yawi yimde ex par ce que ala porterie ɗo kunta an ka gujjo projet ma ɗiggani fof ko linko mbaw ko rab ko minen jeeyi ɗo he kirikou ande addi bone kirikou addi bone mbiɗa ogo naaɓe gueɗel mum fof ne mbeeɓi non mais an dehata an mimi we non mais c'est ogo naaɓe mbiɗa gueɗel mum fof ene mbeeɓi non ko addi ɗum ɗon kay tagui mbiɗa gueɗel maɓe ne mbeeɓi walla an ka jaato a watton dohani ɓe calel ma walla a yan dohan tan manam keɓɗa non mais wonno arde sala sa yi oɗon affaire fof tan ndesanam ko guem no mbimami joni ni wona question mboɗo yihi toon mboɗo dañi guel walla mboɗo wasi hebde guel ko fijirde ko musique ay nde mbimi oga nde kam fof ɓe jaltiɓe gaari nde mbimi Kanel nde kam fof ɓe jaltiɓe gaari nde mbimi Wourossogui kam fof ɓe jaltiɓe gaari nde mbimi Matam kam fof ɓe jaltiɓe gaari affaire ko guem hande sa yi hip hop fouta o darima to dari ɗo mboɗo wawi wiide ko oɗon classe saabi ɗum hande mon fof nan yaha hen tourné ji wonande anduɓe stratégie musique ɓe nan dañi hen famɓe ɓe paami nanguiri ɗum négatif en ƴettoɓe kadi ko ɗon tan ok ɗum woni haala ka ok joni paami waɗi ɗum addi wakanda o waɗi nde o dilini ham aduna ham mbiyami par ce que min miɗa yiɗi ɗumen e TikTok e ɗum ɗo pattu ganduɗa woni hen mbaɗa live aji mumen wonen kadi jaltini sah gaddi ƴettoje mais sérieusement mais an joni an manam yimɓeɓe gaɗa ma manque de respect ɓen ƴetto côté jinnaɓe ma
an watama déranger an hokko jiiɗa hen sala ndeysan am sa woni artiste a woni porteur de voix a ɓoni muute goɗɗo il faut wonen gueɗe retour aji des fois ne musique ene muusi welani hem so Allah no cikkirnomin e no jinnomi yarani ko gem gare pijen jalen yimɓe fof mbawa yiide koye mumen nder taw wona ƴettoje wona manque de respect quoi e min kadi so woni mo mbaɗami ɗo ɗi ayana hen fof ƴettore ko rap comédie ni tonje guure ɗe tonje rapperuji ɗi min gara min pija min jala mais nanguir ɗum négatif nanguira nanguir ɗum positif kadi nanguira min mi yarani on côté tellement ham ƴettoje ɗe belani so Allah wona ɗum paɗannomi so neɗɗo ƴettima mi jabata min patmi koye rapport liggotoɗo quoi hamga oɗon gandi comme par exemple joni neɗɗo ene wawi wadde ɗum riposté ala wadde réplique ganduɗa par ce que affaire rap ganduɗa hunde fonde wonde ganduɗa jangguinde neɗɗo par ce que déjà eɗen gandi suhaɓe nanɗo ene keɗo mawɓe aussi ne keɗo fotani ɗum ɗo fotani sobde en fait à chaque fois foti wadde ko respect foti wadde ganduɗa aɗa wawi jomum aɗa wawi jabade ɗumen mais ganduɗa tawa ƴettaki tawa manquani ɗumen respect enen fof eɗen gandi ɗo ene aduna fof ene heeɗo rap surtout suhaɓeɓe ganduɗa ko hen mbaɗata basé wu ganduɗa éducation janggo e janggo ganduɗa an sah an rapport o sa jooɗima aɗa heeɗo hedde famille ma ganduɗa hessata janggo e janggo kono joni an ɗo joni a yeehi ƴettima janggo e janggo a mawni a joddima e suhaɓe ma holno wayata wona a heɓat hen gacce ɗum tagui noon bandiraɓe sehilaɓe neɗɗo ne wawi jabade sans ƴettugol par ce que yoɗani en fait aɗa yeehi musique ma kay yeeru musique ma no fewi sans autant kadi manque de respect a ƴetto jomum caggal clip ma wakanda o manam comme no mbimami ni dillini leydi ndi kadi a waɗi résumé ha yimɓe fof paami ane kadi effectivement ane KSP mbiɗa ko ɗon affaire nde fof fudduli eyyi mais caggal ɗum noon aussi kadi woodi kadi ganduɗa mbaɗi réplique ƴettimama hen mais an ha joni mi nanani aɗa haala hen ha joni mi nanani réplique ma walla ko ƴettoɗe ɗe wonma dérangé ha mbiɗa attata hen eyyi nde mbanmi wokkandade mi addi son goto mi wiya otas hankkadi mi jagui rap fuude otas c'est bon deke ɗo somi dilli ɓe dillat somi jooɗima kam fof mbaɗa pause ɗum mi andi ɗum déjà quoi eyyi ɗum min cohlatnoɗo holko waji ɓe jiiɗi min kokkiraɓe déjà min paare classe oɗo son otage oɗo mi wi gaji c'est bon misi musique goɗɗo hankkadine eyyi keddiɗo hen yo hedde hen mais min kam vraiment c'est bon quoi eyyi ɗum woni haala ka e DG ɗum wawi wonde holno gatta an mbaɗa lancé bombe ha para dillina aduna o ha para mbiya an joni sa yaltini otage a paari hen gayuɗi imagine kamɓe jaabuma holno wonirta ɓe jaabuma ko musma an joni holno mbatta est ce que nimsa joltilta e ma nimsa joltilta wiite mi anda ha ɗum wawani c'est impossible a wawa wadde lancé bombe ma ha para gatta mbiya an a oppi eyyi aɗa andi sa mboɗo yima noon ko sembe tan pour hoɗuɗo wajiɓe minen komin polyvalent kala to min gaari min donkani wadde musique ɗum woni point fort amen classe ɓuuri bonde hollirde wajiɓe tan ko simple tan pour min garno rap Fouta waɗa yëngu mon fo dañe hen rabo dilla yimɓe mbatta heɗade koye mumen yimɓe affaire o yimɓe jinga quoi mais noon so wonti du ko e haala e probléme aji min ɗum faɗani hem quoi mbo jogui lawalam ngol mbaɗa ngol continue nan noon heddi ɓe keddo hen min waɗi ko mismi waɗi ko jimmi wonde watta kadi to jimmi no wonde public am o ko wona haare duko quoi est ce que faami ok Kirikou caggal ɗiɗon bifuji foof e des classes de pic gauche droite réplique kaji ganduɗa gauche droite an hol ɗum ɗon hokko jangguinma hen e hol message mo mbaɗa wadde hen lancé eyyi aɗa andi gueɗel goto ne woodi Sala rap Fouta sen tinnima sen nanggodiri affaire ko dow yahata pour wadde expliqué wajiɓe tan eɗen fof ken sukaɓe new génération eɗen mbawi hande dillinde affaire o goto fof kadi ne wawi yeyde hen produit ji mum quoi pour ya femme gare mbaɗen rap mbaɗen ɗum e ka fijirde e jaleɗe taw wona haare wona duko wona ƴettoje wona kadi manque de respect hande sen ligguima ɗiɗo classe uji hay borom studio ji ɗi dañata hen hay waɗoɓe promouvoir clip aji ɗi dañata hen mon fof yiyata hen marketing mum gal taw wona haare taw wona classe uji min dal mbasitomi new génération wajiɓe tinno hande alhamdulillah Fouta wonko heeɓi guemo heftinama hande sen naati Dakar jiiɗi wadde hunde mbaɗat par force par ce que Foutankoɓe maƴani to nanggodiri tan kako jiiɗi wadde mbaɗat ɗum tan mbasitomi boyi ɗi yoɓe tinno an hankkadi affaire o yeehi ha gandanɗa hoore ma keeɓi ko jinnoɗen ko hande a majani rap Fouta waɗama suivre mon fof nane heeɗo kilipaji nana jalta boji jogui talent en mbawi wadde ko heewi taw jahana hay banggue he taw jahana nokku taw ko ɗo e nder Fouta ok Kirikou hol message mbatta lancé woni envers les producteurs par ce que enen fof eɗen gandi an ko gumminɗa ɗo ho ko dillere mawde par ce que enen fof eɗen gandi so wontini comme par exemple Dakar waɗi jolfuɓe ɓen mbawi wadde créé ganduɗa des battle walla des cypher mo ganduɗa onon foof on ten hen koye moɗon eyyi on ten hen koye mon joni an hol message mo ganduɗa to mbatta hen lancé au fait ganduɗa kamɓe aduna fof ma taw ma yiyen hoore moon onon fof aussi ma on jiyen koye moɗon wonɓe showbiz ɓe ma jiyen koye munen eyyi aɗa andi Sala hande mi haalimama mbiyami Fouta wonko woni ɗo machallah jaɗani kadi jaaha banggue goɗɗo hande wonko woni ɗo boƴi jogui talent
yimɓe il faut ballodira ganda rappuruji ɗi kañumen wona tan perde temps men ene mbaɗa musique walla ne jaltina kilibaji il faut nangodira minen yimmo jeehi studio ji yo ballu min niveau o monta waɗoɓe kilibaji ɓe somin gari yo ballu min niveau o monta te alhamdulillah hande ɗum ɓurno mettuɗo mais hande ne weeɓi waɗo kilibaji boyi tos nanɗo tourno minen ɗo dañcali sa naari sama haalimama jaɓata min jogui boyamen goto ne wiye big mam pro woni koye crew goto ne wiye Fouta Events gaji hande ala ko mbatta fade kiliba hokkuɓe te caméra mbaɗo semble ɓe jogui quoi mais mbawi liggade hen ko heewi ɗum mankunoɗo nden gaare yimɓe ballodira studio ji ɗi e waɗa promouvoir clipaji ɓi balla artiste aji jaaha ɗum tan manki ɗo quoi eyyi de label aɗa wawi liggade hen ko waɗi nice joomum nangguma walluma wona branlo hande yimɓe daña ko heewi tawen jahan banggue goɗɗo quoi mais alhamdulillah seeɗa ala kadi ko barke waɗi mbaɗa andi ma san so Allah lamɗo jaaɓi fo ma gas quoi ok bandiraɓe jehen jeeɓe extrait goto Ozy ko manager mo ko sihil mo voilà après gattane sur l'émission ya assalamu alaikum o ko mamin Mr Ozy hucciremo na jiya ɗon to Dancali mowoni to Dancali woni ɓiɗɗo wuuro andi wuuro ngo ko yahata donc ko weltare e yidde Rappulard innovation arde ɗo e Dancali e mboɗo wawi ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa hoorema nde weeɓani wadde déplacé volontairement ko acte mo ganduɗa hoorema weeɓani quoi donc emin mbaɗi on banggue kadi remercier vraiment donc min mbiyon bisimilla moon aussi kadi nigi déjà ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema mboɗo wawi demo wona relation wona rab tan woni hakkude men walla wona culture affaire raɓen wona ɗum tan woni hakkude men ko bandiragal ngal avant tout voilà ko bandiragal hewɓe ene cikka ko raɓɓolo non mais nigi déjà ko babam tokoso voilà ko bam tokoso donc kadi min jogdi relation so tawi noon a joguimi bamma ko giƴi donc heewima won hakkude moɗon kadi a suusam kadi Allah waddi min kadi to yayrito min kadi on banggue mboɗo yayrito on o woni artiste mo ganduɗa hoorema baɗɗo complet on wawi ko waɗata ko ko musicalement kala to nodduɗa e DG on wawi jabade ma donc ɗum tagui o saaha min daari nde ɗon darde pour nangademo junggo épouse mo kadi ko hen tan kadi min goni quoi par ce que DG ko artiste mo ganduɗa kala to mbawɗa noddudemo hottanmi hoorema ko notta ɗum voilà DG ko artiste mo ganduɗa hoorema ko neɗɗo ɓolo yimɓe foof omo jogde mum relation ko hunde nde ganduɗa hoorema weeɓani hande ari artiste uji walla rappeur uji ene mowni kini mbiya min comme artiste mo watta ɗum mais ko artiste goto jimi e DG kala to wawi yaade o bokkat kala to wawi yaade o heƴat omo jogdi relation yimɓe foof kadi mboɗo wawi dem kadi ko mabo c'est normal e aussi kadi ko ñaño kadi ɗum ɗon woni ɗum ñañago noon sa woni ñaño gueɗe kewɗe maylol a hewat affaire kadi a wonat ɓe mbiyatma aɗa heewi faade tout ça mais déjà kanko o neɗɗo ɓolo ko neɗɗo jankiniɗo mo yi foof omo jogde mum relation voilà nigi déjà carrière makko ko carrière mboɗo wawi demo mboɗo jogui makko hoolare à 100% parce que so tawi neɗɗo aɗa joguima talent ko heddi ko hottanmi hoorema ne weeɓi le talent d'abord min mboɗo heewi wiide artiste quoi qu'il arrive an jogo talent sa joguima talent ko heddi ko foof ma aroy quoi succès ɗum ɗon foof ma aroy c'est vrai aɗa yiiye rappeur uji walla artiste uji ganduɗa hoorema en jogui succès en jogui buzz mais taw ngala talent mais déjà mboɗo wawi demo kanko omo jogui talent wonko wuure makko par ce que talent sa nani talent ko hunde nde ganduɗa artiste mo ganduɗa kala to mbawɗa noddudemo o wawi noratadema hen te déjà kala to mbawɗa noddudemo o arat o norma hen kala ko mbawɗa ardude makko o arat o norma hen donc ɗum ɗon kadi weeɓani artiste voilà min ko conseil mbawmi wadde conseil négé DG en tant que ami en tant que frère kadi en tant que un membre des staff donc mbawmi widemo rek ko il faut ko so tawi a woni artiste il faut mbatta haqqille hoorema a natti jeyde hoorema ko yimɓe fof ndenduma artiste so tawi ko wutte mo ɓoriɗa o a rendama kala ko mbawɗa wadde wonta seeɗa quoi wonta hunde tokosere ko hunde monde wontat yimɓe fof mbattama haqqille donc quoi qu'il arrive il faut ganda an aɗa ɓorini wutte mo ganduɗa hoorema ka représentant voilà sa woni représentant walla woni porteur de voix walla woni lanceur des messages donc il faut ganda yimɓe fof an e yimɓe fof ndendi dal voilà kala ko mbawɗa wadde wonta seeɗa dal ok Kirikou l'émission tire déjà à sa fin juuti noon mais juutni aussi kadi ko non welli machallah c'est un plaisir ganda joddade ma ɗo hannde par ce que voilà ko wima Kirikou wona mere joni an manam mimo wawi fansiji e bandiraɓe hokkoɓe mbawi fadde la suite de tes projets et tout ko adi fof teddugal dasera e rondere ko déplacement arde mon ɗo wadde découvrir hip hop o adi fof ko weltare eyyi projet amen poɗɗo yaltude ɗeɗo balɗe le 27 inchallah clip o otage ne foti yaltude e nder hen noon so paari mo jogui projet goto no wiya anni o wona an ko 4 titres on kadi ma waji ɓe jiiɗum e réseau he ko adi fof kadi ko weltare no fewi rap Fouta nana change kadi min tellement to gommi ɗo wa haalde quoi wallahi beelamo no fewi
par ce que émission ne welimi quoi joɗade moon komin jinno wadde ko ɓooyi min donki ko Allah tagui Allah aɗan kala ko Allah wi wonata fof wonat ndeysan ko adi fof ko weltare no fewi joɗade moon ɗo ne haalda e moon ne nanggodiri e moon kadi oɗon balla minen yiɗɓe yeeyde gueɗe mum e réseau ɓe vraiment ko weeɓani quoi ko adi fof ko weltare wona haydara. Ok bandiraɓe on nani il a un projet en cours inchallah bientôt mboɗon escorté joxone page mo YouTube ndiga DG mayen kirikou mboɗon toon abonné voilà amon TikTok amon partout sur les plateformes kirikou mi attanema joni l'émission tidde à sa fin mo hokkima mbayda bandiraɓe so woodi aussi ganduɗa ko pommi waddema posé mi waɗanima posé net timman voilà après mbayda bandiraɓe sala ko noon tan ndesanam ko kalla o ko adi fof kadi ko weltare no fewi mi weltinima staff o from 0 to hero yimɓe jagguɓe hen guila hanki taw hande arani woni yinnoɓe ni tawede hande ndesanam Allah waɗi hunde fof e tamun quoi e wajiɓe ko mbambiɗe ko Fouta o sen nanggodiri sen ballodiri ko heewi en keɓat comme no ni weeɓani ko mbattonno oɗon gara e guure oɗon mbaɗa découvrir de artiste aji pour ɓe gande ko weltare no fewi ko gandiɗon hen ko yo Allah newnan moon ha dañon hen ko jiɗɗen o ha ɓuura ɗo inchallah en tout cas min de ko weltare no fewi te mi salmini gaji Fouta rap zen. Ok, merci DG, ça fait un plaisir aussi. Nous avons l'émission Tidde à s'en fait. On dirait comme d'habitude, nous sommes sur notre page Rapla Innovation pour nous abonner. Nous avons TikTok, même chose, Rapla Innovation. On dirait, wassalam.